Abdallah Umaru mi salminima. A jarama. Hoorejo leydi Ghana ɗum ko John Dramani Mahama o waɗi jillu e nder ɗe leyɗe AES ɗum ko Burkina Faso, Niger, wondude e Mali. Hoorejo leydi o holli fandare makko ko gollidugol ɗe leyɗe ko fati e faggudu. An hiɗa dilla e ɗen bange. Beele hande Ghana no wawi gollidude e ɗe leyɗe Sahel faade faggudu? Non hakika leydi Ghana no wawi gollididde e leyɗe Sahel. Burkina ni ɓuri wadde keerol e muɗum miɗo miila gollididde e leyɗe Sahel no woɗi, amma matsala majjum ni woni leydi Burkina. Ngam fahinda leydi Burkina jonde jam heɓtaka sanne. Corridor ɓurɗo hoyande leydi Burkina kan woni Togo Ghana. Corridor ɓurɗo hoyande leydi Niger kan woni leydi Benin. Leydi Mali ɗo kay ɓe goodi Sénégal, ɓe goodi Guinée, ɓe goodi fahinda Ghana. So en ƴetti wanowa port mo Ghana o ko nafoore honde port mo Ghana o jogani ɗe leyɗe AES sen waɗi ɓeto faade portji ɗe leyɗe heddiɗe? No hite port Ghana ko woodi ni ko leyɗe ɗe to gala port Ghana no woodi port ɗiɗi, port mo Accra e port mo Tema. Hano technologie maɓɓe no woni ye en avance seɗɗa e port Togo e port mo Benin. Détail ko ɗum wawi waddude no, amma ko ɓuri wodde proximité kan woni port Togo e port Benin. Ghana e Burkina Faso ɓuri ɓadodirde ɗe leyɗe ɗe woɗɗodirani. So hawri hande convoi wawa iwde Ghana yotto e Burkina walla yotto e Niger, ko ma on convoi a rewa e nder Burkina Faso. Noyi hande denagu no tabiti Burkina ngam yo convoi feƴƴu e nder jam e deƴere? Convoi no ƴuura ley Burkina, amma fa hande denagu ko no hoddi ngam wakkati warde wakkati attaque no waɗa dow convoi ji ɗin, yimɓe no keppa yonkiji muɗumen, guineji no bule. To ɗum hokkata hoolare sanne heɓiɓe luumo. To ɓi luumo no yiɗi de waɗi adi guineji mum port o no yiɗi anda wakkati o e ɗum wawi yehude destination fa darta ko wawi heɓude e muɗum. Amma gam Allah rafi denagu gon hakkillo fukkimo wala. To ɗum waɗi ko yimɓe ɗuuɗa ƴuurude laawol burkinagol. Awa en andi so hawri jam tabitari e nder Burkina Faso haray gollidal faade e faggudu hakkunde Ghana e ɗe leyɗe heddiɗe ɗo haray ɗum ɗo weɓata? Noon neɓata par ce que probléme on wona Ghana noon plutôt probléme on Burkina noon. Nde Allah waɗi hakkillo fukkigo no caka nder Burkina, to yimɓe no mbawi leyɗe ɗe no mbawi gollitidde Ghana no woɗiri. Amma joni ko ɓuri bonnude tampinde ɓiɓɓe luumo kan woni filla Burkina Faso de Allah waɗi jamu wari e hakkillo fukkimo wari e denago wari, to gollitidde Ghana watta probléme. Amma joni o filla Ghana no woodi sembe seɗɗa fa ɗum marcha no ɗum wallira. Gila o rafi denagu fuɗɗi, ko honno gurdam mon, noye gurdam mon onon o jooma jawle en fewdori hande, beele golle mon ɗe hino yarde yeeso walla torraji hino woodi? Hakika matsala ko waddi rafi denagu ko ɗum bonni harka lumako sanne, ngam hannen ko heewi acci lumako ma ngam Allah e rafi denagu. Ɓi luumo no hiɗi tawede adi guineji mum yaha nokkure warta nokkure nder hakkillo fukkimo nder denagu. Joni rafi denagu gon wari harakaji ko heewi, wari lumako ko heewi, wari opérateur économique en ko heewi. Donc sa ɗum waɗi affecté yimɓe sanne wona seɗɗa. Du coup jotta ɗe ndaari nder hemre capanɗe tati wala no gonna jotta. Convoi ji mon ɗi hino attaqué sanne, convoi ji mon ɗi kuliyankoɓe hino yana e majji sanne? Effectivement no yana he majji sanne. Ɗum waɗi ko hunde den no hulƴini ngam yimɓe gala wakkati ko jahata gara ɗe hanan sey convoi on ma no waɗi attaque de yimɓe no mursa yonkiji muɗumen, yimɓe no mursa guineji muɗumen, kaden wakkati on que ça prend du temps en fait. Aɗa wakkati sanne convoi ko hani yaha dow jeɗɗire
no waawi waɗi lebbi ɗiɗi lebbi tati yottaaki to hani yotto. ɗum fu no laati aybi ko wonno bonna luumaako e harkaaji nder leyɗe Sahel e leyɗe kocce. Abdallah Umaru mi yettima sanne, a jarama. Mi jarama.